Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yaɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama on juram ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa wiye so tawi kongol wondawal ma kadi ngol e yabde chaine amen ne batta abonné chaine he ko nane kadi so tawi ka jiɗɗo jangude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñoɗono. Garten ko e jokkol deftere meɗen Mukhtasarul Akhdari. ومن صلى بحرير أو ذهب أو سرق في الصلاة أو نذر محرما فهو عاص وصلاته صحيحة. ومن صلى بحرير مجول در چمچ حرير أو ذهب ولا چمچ كان أو سرق ولا ني وج في الصلاة اندر نجول ومجول نو وجهين أو نذر محرما ولا اندارك حرم فهو عاص ko gofɗo wa salatuhu sahiha kono njul makko selli. Aɗon cumci hare walla zahab ina haɗande gorko julɗo ɓornoto ɗum kono noon kadi guyka ina harmi gorko e debbo kala kono noon ɗum o waɗi ko harmi kono hatta njulu ngu selli. ومن غلط في القراءة بكلمة من غير القرآن سجد بعد السلام. kala fof mo jillodiri e qur'an helmere nde jeyaki e qur'an on sujjat ba'da salam. Wa in kanat min alquran non fala sujuda alayhi. Si tawi helmere nde o ɓeydi hende ko e qur'an ɗum ɗon o sujjata illa an yataghayyara al-lafdhu aw yafsuda al-ma'na. sona taw lafdhu o waylim walla mana o boni ngan sanga fa yasjudu ba'da salam o sujja ba'da salam. Wa man na'asa kala mo ngongi fi salati e nder njulu fala sujuda alayhi o sujjata. Wa in thaqula nawmuhu so ɗoyngol makko ngol noon teddi aada salata wal wudu'a o fillito njulu ngu o fillito kadi salli ko. Wa aninul maridi o taali pawguɗo mukhtafarun koko yafete. Watta nahnuhu e dirmali lidarurati sabular mukhtafarun ɗum ne koko yafete. Walil ifhami non munkar si jomum dirmiri ko ha fammina neɗɗo ɗum ina aña. Wala tabtulu salatu bihi kono njulu bonata hen. Wa man nadahu kala mo noddi ɗum ahadun goto fa qala lahu o wiyana ɗum subhanallah subhanallah kuriha ɗum ina aña. Neɗɗo noddim a yiɗa jabade kono mbiɗa subhanallahi ngam andinde ɗum gondaka e julde ɗum ina aña kono mo sahhat salatuhu njulu makko selli. ومن وقف في القراءة ولم يفتح عليه أحد ترك تلك الآية وقرأ ما بعدها. ويكلف مسجي انجنجين اتهيغور سجتايد دum yo accu on dan aya o janga aya dewde heno. Fa in ta'azzara alayhi raka'a so tawino o ronki hay addude aya dewde heno yo jago koppi. Wala yanzuru mushafan bayna yadayhi wasa ndarde deftere wonde yeso makko nde illa an yakuna fil fatiha sona taw ko saggito ko e fatiha ngan sa ngam fala budde min kamaliha bi mushafin aw ghayrihi alaysa ko jomi timmitinira ɗum deftere muɗum aw ghayrihi walla goɗɗum somo jogina téléphone baɗɗo qur'an o ƴeewa hen. Fa in taraka minha ayatan sajada qabla salam so acci hen non aya e simar fatiha o mo sujja qabla salam so ko gostuɗo. Wa in kana akthara non so ɓurti ko acci e simar nde ko ɓuri aya goto ngan sangam batala salatuhu njuru makko boni. Wa man fataha ala ghayri imamihi batala salatuhu mbo saggiti mo wona imam mum salli mum boni wala njuri mum boni mbiyon non. Wala yaftahu ala imamihi illa an yantazira al fatha oto saggit imam makko sona taw imam ko ko fandi ko yiɗi saggitede aw yufsir al ma'na wal taw imam ko bonni ma'na o. Wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya naqasa thawabuhu kala fof mo miijo muɗum seeɗa jaali e geɗe aduna baraji makko gustim walam tabtul salatuhu njulu makko bonani. Wa man dafa'a al mashiya bayna yadayhi aw sajada ala shiqqi jabhatihi aw sajada ala tayyatin aw tayyatayn min imamatihi fala shay'a alayhi. Kala fof mo duñi neɗɗo jinnoɗo rewde yeeso makko
aɗa juulatno neɗɗo yiɗi rewde yeeso ma a duñoyi ɗum gila rewani yeeso maɗa. aw sajada ala shiqqi jabhati walla joomum sujji e sujjire bangitine mum. aw sajada ala tayyatin aw tayyatin min imamati walla sujjire kaala makko piilini kaala makko ka ɗum ne fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗakima hen. wala shay'a fi ghalabati alqay'i walqalasi fi salati hay batte ala e neɗɗo mo ganduɗa ko poolaɗo tuure walla golƴe e nder juulo. aɗa juulanno haɓo tuure ari walla golƴe ngari a wolƴi e nder juulo ɗum haydara ala hen. wa sahwul ma'mumi noon yahmiluhu l imamu ko ɓawo yejjiti ko imam ronoto ɗum illa an yakuna min naqsil farida sona taw ko ma'mum o acci ko usti ko farilla. wa isal sahal ma'mum so tawi ɓawo yejjiti aw na'asa aw zuhima an ruku' wa fi ghayri al-ula fa in tama'a fi idraki al-imam qabla raf'ihi min as-sajdati ath-thaniya raka'a wa lahiqahu. o wi sey imam ma'mum yejjiti walla gongi walla ni ɓittama ha ga ronki jaggude koppi wo fi ghayri al-ula taw non kanko omo woni e darnde nde wana darnde adinde. fa in tama'a fi idraki al-imam so tawi noon omo ɗamini e heɓtade imam qabla raf'ihi min as-sajdati ko adinde imam ummitto e sujud makko aɗan ga imam nane sujud mum kanko noon o suwani taw hay jaggude koppi sabu ko ɓittonoɗo walla ko gonnoɗo walla wonko waɗano goɗɗum hawron yejiti jaggude koppi taw noon wona darnde adinde. o wi ɗo so tawi jomum ina ɗamini heɓtade imam jaggude koppi haw sujjiya taw imam kañum ɓamtaki taw e sujjude muɗum ɗimmirde ɗon raka yo kanko daɗanoɗo ɓawo yo jaggu koppi wala hiqahu e heɓtoyo imam. kono wa in lam yatma' taraka ar-ruku'a wa tabi'a imamuhu so tawi noon o ɗaminaki heɓtade imam o ko adide imam o ɓamtoto e sujjude ɗimmijo ɗon yo accu darnde nde o tawoya imam to wonto. so pari no waɗata wa qada rak'atan fi mawdi'iha o yoɓa darnde wonde on ɗon nokku ba'da salami imamihi caggal imam o ko silmini. wa in saha ani sujudi aw zuhima aw na'asa hatta qama al-imamu ila rak'atin ukhra sajada. o wi so tawi o yejjiti ga sujud walla o ɓittama walla o gongi ko heɓtunomo e ruku ko heɓtimama mo kadi sujud hatta qama al-imamu ila rak'atin ukhra ha imam darani darnde wonde sajada ɗon on ne omo sujja in tami'a so tawi omo ɗamini fi idraki al-imam heɓtoyade imam qabla ruku'i ko adi jagugol koppi. wa illa so ɗaminaki noon tarakahu yo ɗaccu sujudo wa tabi'a al-imam o rewa imam wa qada rak'atan ukhra ɗon ne kadi o yoɓɗo darnde wonde. aydan kadi honno no waɗirno e ruku o ni ko noon to wattirte sujudo. o wina wa haythu qada ar-rak'ata fala sujuda alayhi kala fof ɗo o yoɓi darnde o sujjata mana o sujjata ba'da o sujjata qabla illa an yakuna shakkan fi ar-ruku' aw as-sujud sona taw kanko ko cikkitide est ce que ko ruku o foti waɗ walla kay sujud kay ruku o ɓitta walla kay sujud o ɓitta holko timminani hen beele o usti ko sujud walla usti ko ruku. wa man ja'athu aqrabun kala mbo ari e mum aqrabun yaare aw hayyatun walla mboddi faqatala o wari ɗum on nene fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗaki ɗum illa an yatula fi'luhu aw yastadbira al-qiblata fa innahu yaqta. sona taw sippirongo juuta walla ni o rumto funnanke ngan sangam omo taƴan julungo. wa man shakka hal huwa fi al-witri aw fi thaniyati ash-shaf'i ja'alaha thaniyata ash-shaf'i wa sajada ba'da as-salam thumma awtar.
kala mbo sikkiti bele kanko kam woni kay darne witr o juulat walla kay darne dimmira shafa o juulat yawat darne koye darne dimmira shafa o woni julde so pari o sujja ba'da salam caggalum o waɗa kañum wiyete kala fof ko tel wiyete ko witr ko waɗi geɗe ɗiɗi noon wiyete ko shafa waɗi waɗi ash-shafa wal witr shafa woni darɗiɗi witr woni darno wotere walla mbiya shafa woni geɗe ɗiɗi manière général witr woni geɗel telɗu geɗe wadde hono mbiyeten en uddude ni juula darɗi cimi non kadden caggal ɗum gadden darno wonde darnde wotere kañum wiyete witr ومن تكلم بين الشفع والوتر ساهيا فلا شيء عليه وإن كان عاملا كره ولا شيء عليه أي كلف بحالي حكون الشفع وتر تو إن يجر دوم على كونه وإن كان عاملا نسيجون كوتي دوم إن أنا كون هاجون على كو وديمهن والمسبوق إن أدرك مع الإمام أقل من ركعة فلا يسجد معه لا قبليا ولا بعديا ويتداد ستوي هبتي ديما إمام درن كبري فهمد درن واتر مانام o dañdani imam o darnde ɗon hoto sujjid imam o sujjidda o sujjidta e makko sujudu qabla o sujjidta e makko sujudu ba'da وينا فإن سجد معه بطل صلاته سو سجدي مكنون جول مكبني وإن أدرك ركعة كاملة أو أكثر سجد معه القبلية وأخر البعدية ستينون أهبتي ما إمام ودنجي إمام درند تمود ولا بردني درند دون كم إمام سجد القبل وسجد إمام سي إمام إن فوت سجد بعد وأجد هو سلمين أو تمن جول مكة تقلب وكان سجد بعد نوبة وأخر البعدية حتى يتم صلاته فيسجد بعد سلامه ونيب نت سجد بعد هو تمن جول مكة تقلب وسجد تقل سلمنا مكة فإن سجد مع الإمام عامدا بطل صلاته سو سجدين الإمام سجود قبليو ولا بعديو كان ساونجول مكبني وإن كان ساهيا سجد بعد السلام سينون كو ججد نون وسجد سونكو بعد السلام وإن سهل المسبوق بعد سلام الإمام فهو كالمصلي وينون ستوين دلاد يجتي wonka acci caggal nde o pari julde imam hankan kanko omo timmitino ko rewtano ko hankan ɗo fo kal musalli hawto o way tan kono julnowo hoore makko ni tan kala fof ko yejjiti kanko fiyen tan to hoore makko wa iza tarattaba ala almasbuq ba'diyun min jihati imamihi wa qabliyun min jihati nafsihi ajza'ahu alqabliyu o wi siwi masbuq o don daɗaɗo omo foti sujude ba'd ko imam makko yejjidno o foti sujude ba'd wa qabliyo ɗum min jihati nafsi ko kanko yejjiti ko ina addanamo sujude qabla o wi ajza'ahu alqabli o wi ɗum sujude makko qabli o tan sujude makko qabli o ɗum yonimo waman nasiya kala mo yejjiti mana aɗan sey imam ina juulanno yejjiti ɓeydi walla mi jeyan yejjiti ayo ɓeydi o foti sujude ko ba'da salam jo ba'da salam noon ko mbo wi assalamu aleykum ha parno fuɗɗo sujjude wadde nden ɗon sujudere firti ko o sujjitta ɗum e imam o accata o para julde kanko nde o timmintuno juulu makko nde woodi ko yejjiti ko ina addanamo sujjude qabla mana o usti o foti sujjude qabla joni ɗeɗe geɗe ɗiɗi kawri e makko to imam to mo foti sujjande ɗum ba'da salam ɗo makko ɗo mo foti sujjude ɗo qabla salam to imam yejjiti kanko nde o yejjiti
joni mbele o sujjat ko imam yejjiti ko kadi o sujja ko yejjiti ko ala kanko ɓaɗo ko yejjiti ko qabli so sujji ko yejjiti ko tan yoni ga sujjude ko imam yejjitno ko ɗum waɗi o wi wa iza tarattaba ala almasbuqi ba'diyun min jihati imamihi wa qabliyun min jihati nafsihi ajza'ahu alqabliyu wa man nasiya kalamo yejjiti الركوع وتذكره في السجود رجع قائما أي كلمة يجتي جاغود كوبي سفتر دم سجود غانسا وأمت ودرتو ويستحب له أن يعيد شيئا من القراءة ومجدنا فرلتو سيد جنجين ثم يركع ويسجد بعد السلام جاغول كوبي وسجد بعد السلام ومن نسي سجدة واحدة وتذكرها بعد قيامه رجع جالسا وسجدها إلا أن يكون قد جلس قبل القيام دون فلا يعيد الجلوس ويسين يجتي سجد وارتر وسفتر دم تقل دو أمي ودري دون نكون كن رتتن وجوتو سجود دي sona sanini joɗande noon sona taw nde o ummotonode o joɗim ngan saga o firlitako jonde nde o sujjat tan waman nasiya sajadatayni kharra sajidan walam yajlis wa yasjud fi jami zalik ba'da salam o yestawi neɗɗo non yejjiti sujudeje ɗiɗi ummi dari ɗon o fukkoto ton leydi direct o sujjade taw joɗaki ɗeɗo geɗe fof noon sujjante ko ba'da salam wa in tadhakkara sujuda ba'da raf'i ra'sihi min ar-rak'ati allati taliha tamada ala salatihi wa lam yarji wa algha rak'ata as-sahwi wa zada rak'atan fi mawdi'iha baniyan wa sajada qabla as-salam o wi sewi jomum siftori sujud caggal nde o ɓamti hoore makko e darnde rewande hende tamada omo dondo o jokkat nden ɗon darn tan ala salati e juuɗe makko o jokkat juuɗe makko walam yarjida o ruttitaki o algha rak'ata sahwi o yejjita o werlo darnde nde o yejjiti nde darnde o yejji sujud nde hawa sujjani ɗum nden darn o werlotande wa zada rak'atan fi mawdiha o ɓeyda darnde wonde e place muɗum baniyan noon o mohoro noon so pari wa sajada qabla salami o sujja qabla salam wa in kanat min al ulayayni si tawi noon ko e darɗiɗi gadiɗɗe wa tadhakkara ba'da aqdi thalithati o siftori caggal nde o fiɓi darnde tati ɓirde wa ba'da salami in lam takun min al ulayayni sanani omo sujji noon qabla salam so wi koye ulayen darɗiɗi gadiɗɗe kono noon si wona darɗiɗi gadiɗɗe ko ba'da salam o sujjata in lam takun min al ulayen aw kanat minhuma wa tadhakkara qabla aqdi thalitha walla ni to koye darɗiɗi gadiɗɗe kono siftori ɗum ko caggal nde o fiɓi darde tati ɓirde ay ɗon li anna surata wal julus lam yafuta ɗon simorde e jonde patatako o janggat simorde o joɗoto jonde ɗo fonno joɗade nde o sujja ومن سلم شاكا في كمال صلاته بطلت صلاته o wi noon kala mo silmini tawa ina sikkiti est ce que juuɗe makko ngu timmi walla timmani batalat salatu juuɗe makko boni والسهو في صلاة القضاء كالسهو في صلاة الأداء o wi noon jejjitgol en juulu njuɓatengu wawi tan kono jejjitgol en juulu tottirtengu ni so aɗa jaɓa juulu ngu walla so aɗa tottiri fof foti sa usti hen ko poɗɗa sujjude ko ɗum cujjata foti gonɗa kay yobde walla gonɗa kay tottirde sa nani noon yobde e tottirde firti yobde ko juulde waktu tawa waktu muɗum yawti tottirde noon ko juulde waktu e nder waktu muɗum ko yon ɗo jon salatu a juulani ha nange fuɗi
an kandi waktu salat yewti gonɗa ka yebde kono noon so tawi salat a juuli ɗum ko adi nangue ene fuɗa an a juuli waktu salatu ɗon a yoɓata kono gonɗa kay tottirde o wino wasahwu fi nafilati kasahwi fil faridati ni yejjidde e nafila waynon kono yejjidde e farilla ni illa fi 6 masaila sona noon ina hen masalaji jeegom ɗi ganduɗa ɗi certi hen masala goto ka alfatihati masalatul fatihati wassurati wassirr waljahri wa ziyadati rak'atin wa nisyani ba'da al-arkani in tala ko al-fatiha ina serti jangude fatiha yejjide fatiha e farilla ina serti e yejjide fatiha e nafila wassurati yejjide simore e farilla ina serti yejjide simore e nafila wassirri waljahri feññinde walla suudde e farilla ina serti feññinde walla suudde e nafila wa ziyadati rak'atin ɓeydude darnde e nafila ina serti ɓeydude darnde e farilla wa nisyani ba'da al-arkani in taala yejjidde yoga e jokli ina serti e farilla e yejjide ɗum e nder nafila o wi faman nasiya al-fatihata kala mbo yejjide fatiha fi nafilati nafila وتذكر فمن نسي الفاتحة كما يجري الفاتحة في النافلة نافلة وتذكر أسفتر فاتحة بعد الركوع تشغل جاغول كوبي تمادى أجكت وسجد قبل السلام وسجد قبل السلام دونون بخلاف الفريدة لو تندري أفرل فإنه حيث فرل يلغي تلك الركعة وبرلس ندير ما درند ويزيد أخرى وبيد درن وند ويتمادى أدونو ويكون سجوده سجود مكان سان لاتو كما ذكرنا في تاريخ السجود هون نجنغر ندن اجو اچو سجود ني ومن نسي السوره مو يجري سمور او الجهر ولا دفت فنين او السر ولا دفت سوره في النافله نافله وتذكر وصفتري بعد الركوع تاغل جاغول كوب تمادا وجكت نور مكو ولا سجود عليه سجود وداكي مدون أيضا بخلاف الفريدة دولوت فلل سنك فرل سجد ومن قام إلى ثالثة في النافلة فإن تذكر قبل أقضي الركوع رجع وسجد بعد السلام وينون كلفف مو درني درن تتبير في النافلة نافلة وسفتري تشغل ولا كو أدين أو في بتا ركوع أو رتيت وجوتو وسلمين أي رجع وسجد بعد السلام وإن أقد الثالثة تتيو في بي درند تتبيرند تما لا يؤجوك وزاد الرابع وبيد درند دمير وسجد قبل السلام وسجد قبل السلام لونا بخلاف الفريدة لو تندري فريل فإنه فريل يرجع متى ذكر كالفندو سفتر ورد تنتنو ويسجد بعد السلام دون نكنيو وسجد بعد السلام ومن نسي ركنا من النافلة ما يجد جوجد النافلة كالركوع أو السجود ولم يتذكر حتى سلم وطال فلا إعادة عليه أي كونكو يجدي أسجاني ولا أجاقاني كوبي هاو سلمني دم جوتنو فودي دزرتا وسفتران دم ngan sang fala iadat alayhi o fillita ko julungo dum non bi khilafil faridati dum lutindiri e faril fa innahu non kanyum yu'idu ha fillito dum abadan ha abadan wa man qata'a an-nafilata kala non mataji nafila amidan taw in tay aw taraka minha rak'atan wal achen dar aw sajdatan wal achen sujudere amidan taw kanko tay aadaha abadan o fillito dum ha abadan wana wiido ko naafila tan haysi mi waɗani ɗum ala bana alas ko naafila waɗɗaki mi si tawi a natani kono sanati hen hankandi waɗɗi mami timminde ɗum waman tanahhada kala fof mo ummani fi salati e juuri waman tanahhada kala fof mo fotti fofandu muɗum fi salati e juuri makko aɗa julanno tan mbaɗano
fofango dole ni to ko tampe wala ko nandi hen aɗa juuɗa ha ɓami ko way noon fi salatihi e juuɗe muɗum fala shay alayhi ɗum waɗa ko woni hen illa an yantiqa bi hurufin noon sona taw jonko ko yaltina hen alkulal wa ida saha al imamu bi naqsin aw ziyadatin sabbaha bihi al ma'mum so imam yejjiti usti walla ɓeydi e ɓawo subhin ɓe mbima subhanallahi wa ida qama imamuka min rak'atayn so tawi imam ma non fonno jota darɗiɗi ummi darima fasabbih bihi ya subhinin ya yimɓe subhanallahi wa ida faraqa al arda so tawi noon yeehi haw ummima o serte leydi he fatba'hu ya rewa makko wa in jalasa fi l ula aw fi thalithati faqum wala tajlis ma'ahu so jooɗima noon e darde arwanire nde walla darde tataɓire nde an faqum darɗa wala tajlis ma'ahu to jodde e makko wa in sajada wahidatan so sujudere wotere taraka thani ɗacci ɗimmirde fasabbih bihi ya yima subhanallahi wala taqum ma'ahu hoto ummide e makko wala taqum ma'ahu hoto ummide e makko illa an takhafa aqda ruku'ihi sona taw a huuli hankanto o darima ha o jangi joni meɗe fibde darde joni meɗe jagude kuppe o ɓamto fatba'hu ya rewa makko kono wala tajlis ba'da dhalika ma'ahu caggal ɗum hoto joddiɗo e makko la fi thaniyatin wala darde ɗiɗɗi ɓire nde wala fi rabiatin wala darde nayi ɓire nde fa iza sallama so silmini fa zid rak'atan ukhra ɓeydo darde wonde badala min rak'ati allati alghaytaha wona gostigo e darde nde ganduɗa a werlima ɗum wa tasjudu cujja qabla salam caggal silminanko walla qabla salam ko adi silminanko fa in kuntum jama'atan noon so tawi ko on dental fal afdal ko ɓuri moƴƴude lakko wonande on an tuqaddimuna gardin ton wahidan goto yutimmu bikum timminana on juuɗe mon wa ida zada al imamu sajadatan so imam ɓeydi sujudere thalithatan tataɓire fasabbih bihi wiɗo subhanallahi wala tasjud ma'ahu hoto sujjud e makko wa ida qama so tawi noon o darima wa ida qama al imamu so imam o darima ila khamisatin fewde darde joyoɓire tabi'ahu ina rewa e makko man tayaqqana mujibaha o ɓen anduɓe holko addani imam darade darde joyoɓire aw shakka fihi ina rewa e makko ɓe ganduɗa ɓen sikkitiɓe holko addani imam addude darde joyoɓire kono wa jalasa ina jooɗo man tayaqqana ɓen yenanaɓe ziyadata ha ɓeydude darde joyoɓire nde manam onon kon dental imam juuli darde ha timmini ummima ina ardiya darde joyoɓire wonde ɓe ganduɗa ɓeɗo ina jenana wonde ko poɗɗo addude nden darde ndewate makko walla sikitiɓe ɓe ganduɗa noon ɓeɗo hankanti piɓi wonde o timmini ɓe ndewata makko jooɗoto o yiwa jalasa ina jooɗo man tayaqqana ɓen yenanaɓe ziyadata ha ɓeydede ɗum fa in jalasa al awwal so tawi noon o jooɗinoma wa qama thani o darti batala salatu juuɗe makko boni an ɓawo a jeehi a jooɗima ha ɓooyi gummiɗa kadi dartiɗa juuɗe ma boni wa iza sallama al imamu qabla kamali salati so imam silmini ko adi nde juulungu timmata sabbih bihi ya subhin ɗum walla sabbaha bihi ina subhinanam man khalfahu ɓe wonɓe caggal makko fa in saddaqahu so tawi imam o jaɓi ko ɓen ɓawo kaali ko kammala salatuhu yo o timmidina juuɗe makko wa sajada ba'da salam o sujja caggal silminanko wa in shakka noon si ko cikkitiɗo fi khabarihi e kabaru on mbiɗo wonde o timminani sa ala adalayn yo namdo yimɓe ɗiɗo gan sanga wa jaza dagima lahuma wonandeɓe alkalama haalde fi dhalika e on ɗon alhaali an a jiiɓima walla imam ma jiiɓima anda no foti darde juuli o subhinama o famani ɗon imam ene wawi haalde e nder juuli taw juulungu bonani o wi min kam no foti darɗe dañ
ɗo foddata keddarami ɓe mbiya ɓe kalnamo ngam sago o feerti juulu ngu ɗum waɗi o wi wa jaza lahum alkalam ina dagini ɓe haalde fi zalika on ɗon alhaali wa in tayaqqana alkamala noon so yananama wonde juulu ngu timmi amila ala yaqinihi o gollira jinanugol makko wa taraka al adalayni o acca wasa namdade yimɓe ɗiɗo wonɓe caggal makko nunɗuɓe ɗiɗo ɓe illa an yakthura annasu khalfahu sona noon taw wonɓe caggal makko ɓe hewɓe ɓuri hen hewde mbi ko wonde ko timminani ɗon faytoro ko yaqino o accat jinanugol makko wa yarji'a ilayhim o rutito fewde e mabɓe ayo ni woni en timmini deftere meɗen Lakhdari eɗen ñaago Allah kala fof ko janguɗen hen hewde e famɗude yo Allah waɗ hen barke hokka en kadi naftorade ko noon kadi sewi jomum ene yiɗi jangude defte goɗɗe ene wawi jokkodirde amen e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo noon walla bindande amen goɗɗe garoje sa yiɗi jebde ɗumen aɗa wawi kadi wadde abonné e chaîne he assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ha gongol garane bindane meɗen goɗɗe inchallah